solli barka ɓe daroɓe DBS hande bo en ɗon ha shirya meɗen ka hande e jango shirya moɗon mbowaka ka kala alat jamdi jetati be reta jemma kadi kan ɗon shirya kaɗo waɗane on bako wowi hande bo en ɗon gondi 15 lewru nayabru hitande ujune ɗiɗi e 17 fodde ko nden en jahan en jaɓɓa wato tilimɓe nder jawleru nduɗo en tammi wolugo hande ko larani teddungal sena kadi ngam majum ɗo e ɗon jahen ma garten daren ɓen ɗon tilimɓe meɗen. yaran ko sambiraɗam oɗo mari solliɗi barka. Naam, haɗɗon man en ɗo jaha jaɓɓago tilimɗo meɗen goto mo kifneje ɗuɗɗe wato gowirawo Shuaibu Umara banno en mbirata Alaji Adamu Umaru a jaɓɓama ha suudu ndu hande jango. Naam, min beltake be wargo ma haɗo. Sakko moɗon min getti on ɓe yewnago men. Naam, ha fahinta en ɗo mari goto tilimɗo daga jiha lesdi Guinée Conakry on man warani en goto wiyeteɗo Abdoulahi Diallo. Abdoulahi Diallo a jaɓɓama ha suudu ndu hande jango. Min beltake be wargo ma haɗo. Naam, ha fahin en ɗum jaha jaɓɓugo ɗiɗaɓo mako joɗiɗirawo mako mo en mbiyata Alaji Ɗahiru inde timmitinirtede nde ɗo kam miɗo wiya Alaji Ɗahiru INDP minin kamin bo wigo mo kadi Alaji Ɗahiru min jaɓɓake ma suudu ndu hande jango. Min jaɓi. Min beltake. Iseko. Naam, derɗiraɓe ɗum ɓeɗo keɓɗen ha ko wiyete hande ko larani shiryaji meɗen ndi hande e jango be maɓɓe en tammi soggugo nde ɗo jonde tilimde nde en mbiyata teddungal ngal sena ngam majum ɗo e jahen wato bolwen goɗɗum feere ko tigi ha ko larani wato sena miiɗi wato jahen kosen hande yakeji ko larani yakeji sénatorial majum fodde ko nden garten ma kam wala belɗum bana yigo nden wolwa sénatorial. Suudu sarwotiral mawndu ɗo waɗa suɓol muɗum ndu hitande ujune 2017 ngol ɗon suɓol tammi watugo temerre nder ɓenɗon tammiɓe joɗugo jonde suudu sarwotiral mawndu wiyetendu sena kadi haɗon man dede ko anda 70 nder maɓɓe tammi suɓego hawtade be ɓenɗon ɓe bariki en wiyeteɓe conseiller municipaux ko nandi e maɓɓe kadi ɗo majum dede ko heta ko watta balɗe 30 ɓe gaɗi dede ɗereji yahoji ha jihaji fuu dede ɗenɗon ɗereji ɗi jahi ko watta balɗe no gas ɗo majum ɓe kolli dede ɓen tammi ɓe suɓugo ɓe fuu maɓɓe ɓe gokkitama dede ko wiyete karteji maɓɓe hawtade be fedde nde elekam ko watta balɗe 15 hokkama ɓenɗon yepre waɗande wiyetende conseil constitutionnel kamɓe bo gam horugo laara hande dede ɓenɗon tammiɓe waɗugo hande ɓe ɗereji muɗum yaday ɗum fu majum ɗum laɓɓinama kadi ha no gas e joyre lewru nduɗo ɗo ɗum hoosi suɓol majum gam yarugo hande dede ɓenɗon 70 suɓeteɓe ɓawo ɗon dede ko anda luttuɓe ɓen ɗum hoorejo mo ɓangare wodani tammi timmitingo ɓenɗon joɗotoɓe nder ndunɗon suudu kadi ɗo e ɗon majum waɗa wiyama to suɓol ngol yahi ha fotti himɓeji hawri dede ɓen man ɓe poti kadi jeeɗiɗo ko wiyete ɓen majum ɓe tammi sendego ha pottal maɓɓe ɗo e ɗon majum dede ɓen waɗaɓe ha fedde wiyetende conseil constitutionnel kamɓe tammi hosugo yakeji ɗinɗon ha ko larani suɓol ngol to suɓol majum wari ɓe potti ha suɓugo dede ko wiyete ɓe fu maɓɓe ɓeɗo foti kadi dede ko anda ha jihaji fu jam'iyaji goɗɗi feere hawtade be lundiyanko en woɗɓe ɓeɗon kuɓidi lesdi ndin fu amma ha jihaji goɗɗi feere ɓen majum ɓe kuɓidey lesdi ndin fu kadi ɗo ko wiyete waylago suudu sarwotiral hitande ujune 2017 ɗum fenam ɓawo ndu waɗama ha ko sali ɗo e ɗon majum ɗum ɗo rena dede ko tammi wangugo ha suɓol ngolɗo bana no ngol saliri nder lesdi meɗen. Naam, mi tammi on jiiɓe dede hande dabare waɗade hawtade be laamu lesdi Cameroun ha ko larani wato soggorde sena e ko woni sena ngam majum en ɗo garta hande ha Alaji Ɗahiru noyi a yiri hande dede shirya ka ɓe gaɗi ha ko larani suɓo sena ngo hikka siriya hikka ɗo siriya mbolka ngam ɓe tammayno heɓgo fu heɓi ngam kuugal ponda ɓe huwi ngam min kam mi wayri mi yiya kuugal senaɗo huwira ba hikka ɗo ngam mi hi hitande je sali mi yiba hunde feere nga yi hitande may ɗo ɓurdotiri nga nane kam en ɗum no ekkita jotta bo en fuɗɗi yaaɓugo leddi en hefti
en darte en heftan ko en huwa nga suɓo ɗo voɗi wane nga suɓo meɗo wot ko sanji ni je salino be je jotta hawray sam nga duuɓi je salino yaka fuɗɗano sena ngam hande sena waɗi ha meɗen duuɓi 5 mi tammi duuɓi 5 non ko nanon ɗum wari nde sena waɗi duuɓi 5 ɗo woodi ko en sanji ha taktir meɗen hande ko en heɓayno pat en heeɓi ha sena kanjum komi ɓeddi nam en ɗo mbiya hande alaji Adamu Umaru ha sena hitande hikka ɗum waɗi hande ko wiyete karallagal kesal en mbiyata nouvelle technologie jaafoɗon pulpule ɗen bolwanmi ɗo majum ɗum holli bo hande commission jagorɗo waɗi ɗum man wolano ya kenane bana alaji ɗayru wi en onon ha hande horoɓe wonɓe hande nder sous section ji hande jam'iyaji ɗumejum on ɗum hoytinani on ha kuuɗe moɗon. gettima Modibo aran kam alhamdulillah sena ɗo nga salinoma duuɓi 5 ngan kam timmi dow jam jottawo bo fuɗɗi alhamdulillah ɓe gaɗi élection man salake jam ko ɗume ban wiigo mawnirawo amin alaji ɗayru hunde ko ndeyere to nde waari be jam kanjum woni mawɗo alhamdulillahi ɗum suɓo man ngo salake jam ko ɗume wala fitina ko miskala zarra fuuna e hirna fombina e woyla ɗum wala fitina to jotta en ɗon ndeni to Allah mo yiɓe tammi yago prêta serment to e prêti serment ɗaren kadi de sat uji ɓe gatta tokkoɗen inchallahu. Nam fodde ko nen mi tammi lortango ma ha hande onon wato ko larani hande laamu ngu gargajiya bana mbiyeten laamu tawaturu koma laamu dondonu onon tawtinaɓe ha nder hande suudu mawdu teddundu ndu sarwotiral lesdi Cameroun fodde ko nden jahen ma ha derɗirawo meɗen musidɗo meɗen mo lesdi Guinée Abdoulahi Diallo a woni lesdi Cameroun jisde seeɗa no yiruɗa hande soggorde ko wiyete fedde maɗum pelle dawral Cameroun e lesɗe heddiɗe. Alhamdulillah rabbil alamin ami yetti on mi sanni on haray gila mi ari Cameroun waɗi hande moggu duuɓi 10 gila mi hewti ɗo min daari mi tawi laamu man no yahude no haniri mi ala fitina e nder leydi kay mi wawas ko e nder leydi Guinée mi woni gila mi yetti ɗo miɗo wawas ko e nder leydi Guinée mi woni ko bandiraɓe am mi wondi bon laamu kadi mo wadde golle mum ɓe ala toñude hoɓɓe ɓe ala wadde ɗum ɗo bon laamu ngan wadde golle muɗum haray mi yaali ko woni Allah e muɗum komi yi kon fof hara miɗo weltani laamu Cameroun miɗo weltani musidɓe men fulɓe on ɓe nder Cameroun. A jarama weltanama musidɗo tedduɗo ɗo e ɗon en mbiya dede hande no sena man yahiri hawtade ɗo hande jam'iyaji feere feere wato hande wangini suɓeteɓe muɗum ngam man mi yiɗi en jaaha en laara wato noyi ɗum sarini nder berniwol gawdere ngam heɓa en keɓa ko en ceedoro ha ko larani hande jam'iyaji feere feere yalɗirɗi bana en mbiyata lundiyankoɓe ɓen daren ma. Mari solli di barka ɓawo gengal waɗangal ha nder berniwol gawdere ha ko larani suɓongo sénatorial ɗum majum ɗum waɗi ñande no gas e joyi ɓe hoosi anniyaji ɓe fuu maɓɓe hawtade be yalɗirgo ha nokkure hetande ngam suɓol ngollon ɗo majum ɗum lycée technique moderne gawdere on jaɓɓi suɓol ngollon hawtade be suuɗi ɗiɗi waɗaɗi ha ɗo suudu suɓol ngol ele kam waɗi himɓe ko yata 210 on woni suɓeteɓe kadi ɗo majum ɓen suɓoɓe ɓe yalɗiri ha nokkure nde ɗo bana no giruɗon ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe hoosi anniyaji dede suɓugo hoorejo jam'iya maɓɓe ha nokkure nde ɗo Abbo Bello kanko woni hoorejo jam'iya RDPC suɓol majum dede no ɗo wiya yehiri bana no yiɗi e non Aboubacar Chiroma kanko wonani SDF e ko nandi be maɓɓe ɓe fu maɓɓe ɓe jalɗiri haɗo ɓe suɓi suɓol man sali bana no ɓe giɗiri ɓawo ɗon Amadou Bachirou kanko darani UNDP o yalɗiri o suɓi kanko bo bana no saliri ha nokkure nde ɗo nden denta ɓe tokkitini suɓol majum ha dede yakeji RDPC UNDP e non ko nandani ɓen ɗon ɓe fu maɓɓe dow suɓuki jam'i
jam'iyaji maɓɓe hako ɗo wiye ha nokkure nde ɗo suɓol majum sali dede no yelira kadi ko ɓe ɗo ngara ha nokkure nde ɗo ɓe fu maɓɓe hawtade be yalɗirki Hildadi Taggeki Bukar on ardaniɗo jiha kanɗon be larugo dede yakeji suɓol ngol no ɗo salira wigo maɓɓe haɗɗo ɗum fu majum ɗum sali ba ɓernde yiɗiri kadi jotta kam ɗum ɗo reni dede toggitol suɓol ngol no tammi waɗirgo ha nder berniwol Ngawdere ɓeyen tammi lattago hoore en ha ko larani suɓol ngol ɗo yaran ko sambiraɗam oɗo mari solliɗi barka. Naam, en giɓe dede hande ɓe kollino darino hande darnde wato ha hoore kala fedde fuu wato ha ko larani jam'iyaji ɗo man ha ko larani berniwol Ngawdere ngam majum miɗo lorta dow moɗon Alaji Ɗahiru Diabe hande mi jonan inde wuro moɗon nde daari Ngawdere ni en mbiyata hande ko on wiyata en ha ko larani de wasilaji gaɗaɗi ha nder berniwol Ngawdere. wasilaji boɗɗi ngam min fof mi tammi yande élection ngal Ngawdere miɗo élection mi tawaɗo ha nder Ngawdere wasilaji je ɓe waɗi Ngawdere ɗo wasilaji normal boɗɗi élection pusali normal wala magu wala probléme nder Ngawdere min wala probléme ko petel nga conseil en suuɓi nga to a ɓamte a laari no ɓe suuɓiri bo ɓe suuɓiri normal ko chiffre no ɓe suuɓi to a yiɗi mi yeccama nga Ngawdere ɗo ɓe wala probléme ko petel nga normal démocratie pusali Ngawdere tir boɗɗum wala hunde feere wala hunde feere. Naam. Naam, wodi ko ɓesdata do ko wina hande ha ko giiɗa hande ha nder berniwol Ngawdere hawtade be hollugo en hande ɓe SDF en giiɓe ɗum mi tammi Ciroma Bakary o wiyete en giiɓe luttuɓe bo hande ɓe jam'iyaji goɗɗi feere hande ko mbiyanta en dow toon Adamu Oumar. ha ɗon en andi conseil municipal ɗo en andi nombre maɓɓe ha Cameroun kala parti fu andi dede conseil municipal muɗum mari misal ba jotta parti SDF andi no conseil municipal muɗum mari INDP andi RDPC andi ADD andi l'UNDP andi bon ɗum yehi compétition kala conseil fu voti parti muɗum na en giɓe nde conseil RDPC ɓe ɗuɗɓe ɓe voti na RDPC gagné presque la majorité RDPC gagné to ɗum wala fitina ko ɗumen nanema ɗum wala no ɗum wara fitina gam puisque ko moye andi ko mari non andi oɗo woodi sappo ana woodi ɗiɗi na wala no sappo ɗo ɗiɗi waɗa ardoro sappo ɗiɗi waɗa ardoro sappo kanjum man hunde man de salake jaam ko ɗume ɗum wala fitina alhamdulillah. Abdoulaye Diallo a yi noon Ngawdere ɗum ɗon ko suudu suɓol kaɓe suuɓi ɗon songowi ngon no feƴƴiri toon no suɓo ngon saliri honno yiruɗa tawi jama on fof no jokki en ɗam no mi yiri noon kay no labba no yooɗi haray ko ni haniri enen mi haala Afrique fof no hawtodiri ko goto kala no dowa wadde démocratie on no yaara no haniri noon no yawtiri ɗon noon kay ko ni fotiri en fof meɗen ko ni ɗo waɗen jokkirde daren no on no hawtodiren yimɓe men ɓen ko wiyete parti ji meɗin hara en hawtodira en fof woni hunde wotere daren no développé en Afrique haray mo ɓe hetta gueɗal ɓe hetta gueɓal muɗum ko no ɓeɗo wiri ni marɗo jeetato e marɗo ɗiɗo goto kala no andi place muɗum hara en tampodirade goto kala respecté ko mari kon jogo ɗum ɗon teddina ɗum ɗon ay ɗum ɗon no moƴƴi ha feewi tawagol ma e nder suudu ndu hande janggo e fintingol amen ɓeeru ko wonɗa wiwde kon ɗum ɗon weeli sanne onon ɗiɗo hande fodde ko jahenma yeeso mi yiiɗi hande lamlamɓe tawtinaɓe en andi Senat waɗi duuɓi 5 e nder duuɓi 5 ɗo en Senat heeɓi mayraɓe e ɓawo ɗon en keeɓi bo hande woɗɓe wato hande ɓe tampuɓe nder Senat majum e kadi be tampere han fo bo ɓe soggi Senat man ha ɓe jottini duuɓi 5 majum kadi hande bo Senat man nga hesɗitinte banno wirete e Ɗayru Alaji Ɗayru wino aran kam en ɗon no ekkito e to ɓawo ekkitago meɗen bo en giiɓe kuje ɗuɗɗe to jotta kam ha nder lesdi Adamawa ɗo e ɗum heeɓi ha suɓo en mbi ɓawo suɓol ngol ɗo waɗi hande hoorejo leddi kay on suɓata luttuɓe 300 tawtina wato ha nder ɓen tawaɓe onon wondaɓe haɗɗo no giruɗon hande de jagorɗo mo Paul Biya mo ɓagare wodani suɓo mako ngol no giruɗon go non ɗo ɗum droit lesdi hokkimo constitution de la république constitution député en voti permettimo to ɓe
cuɓi 97 kanko nomata o nomi 3 man wari tawi 97 ɓe cuɓi ɓe ciki ɓe temerre wala muskila ko ɗume luwa lesdi doganimo o waɗa banni wala ko ɗume. Naam, kanko bo haɗɗon mi Alaji Ayru o yajjini o holli bato o yajjini o feesini o yiɗanayi hoore maako tan ko mbiyata en dow toon? mi wiyatama ha toon kam ba Alaji Adamu wima ngakkujo de constitution holli ɗo kanko bo tanke o président de la république ɗo o waɗiri tanke président de la république ngam ha nomination ɗo na RDPC nomi tanke président de la république on nomi yimɓe ngam yande a latti a président de la république kam kala camerounais pat aɗo koofiɓe aɗo mari ɓe a wiyata a parti RDPC on nomi yimɓe a wiyata parti INDP on nomi yimɓe ngam président de la république on yande ɓe nomima président de la république ɗo ɓe votima a timmini kala camerounais pat a président de la république muɗum na famina o waɗi bo o président de la république mais nonno o waɗiri o timmini o nomi lamlambeji o nomi parti ji politique luttuɗi o wati nonno président de la république weyta na faami ni omi jaabi a konngol ma nam fodde ko nden mi yiɗi en kosade de soggorle meɗen kam ɗe fumaje en jaaha en garta de kamɓe andi hande ɗumejum ɓe siryani en hande ha régie to hawtade ɓe alenkenge Abdougoma to wot ko on siryani amin min poftoro seɗɗa bisimilla moɗon fodde komin garta ha joni ndeɗo. tamba ndiyam hi asbinteki ɓawo awuki ɗum dow tari jeridirɗi waɗo hi ha nokkuje koni ɗiniɗe dow caɓɓe ndawara hoya wilititki ibgo e teɓireki e kooli juuɗe waɗanaki hikimaji feere feere ngam sendidirki none muɗum ndawara haylanti ɗum sha'i aslihi ha dakam maki e piyagol maki ndawara haylanti ɗum sha'i ɓurduki nder sha'i fuu. Naam, en jahi Ndawara en jari sha'i ɓurduki nder sha'iji fuu en garti nder suudu ndu hande e janngo ngam heɓa en kesɗitina en beltina daaɗe meɗen derɗiraɓe en bolwi haala sena e goɗɗo mo anda sena onon yimɓe dawral ɓe mbiyata yimɓe politique ko on wiyata hande goɗɗo mo anda teddungal sena koma sénateur jo? suudu sena ɗum suudu yumɓe hewɓe hakkilo ko jooɗi ha meɗen en ɗo tammo goɗɗo dottijo to o woodi duuɓi inde de ko garɗa ɗaɓɓitiɗɗa ha mako pat to o wima woodi ko ɗum nafete ɗum nafa zurriya ma ɗum nafa wuro ɓen ɗo ɗon ha nder lamɓe ha nder modiɓɓe ha nder mawɓe ban pasteur en laaru ha hande de no suwaba président de la république Alaji Dayro wi misal laaru jotta ba ha extrême nord lamɓe de ɓe andumi ha nder suppliant en laamiɗo pette Moustapha Halilu lamɗo pette oɗon nder suppliant en ngam goɗɗo to déjà o lamɗo woodi hikmaji Allah canɗo jippinaya mako ñallon himago wakkatiyel gotel kanko to o himake ɗo garon tawon Allah waɗa sawaba dow majum lamɗo miskin kanko bo o suppliant haddiyamare lamɓe ɗiɗo woni suppliant en ngal lesdi yaguwa lamɓe ɗon lesdi kusre lamɓe ɗon ban ha lesdi garwa nda laamiɗo ray non kañum kam titulaire nam to lesdi Adamawa nda lamɗo bagno nam Mamadou Gabɗo Yaya alhamdulillah nda laamiɗo Sabo to may ganga nda ban l'ouest koca Ibrahima Bo Monjoya koca lamɓe a lesdi Bafousa man ɗo to nane ma hunde man ɗo ɗum yumɓe himotoɓe daayi ɗum suudu sena inde de ko gouvernement huwi wara rufa ɗum ha assemblée seɗa ya yara ɗum ha sena seɗito ɓe jarana président de la république hunde man nde ɗo nde nafa lesdi nde nafa bo zurriyaji nanema sena to ɓe voti hunde ɗum hunde nafoore lesdi yumɓe marɓe hakkilo hewɓe hakkilo himotoɓe ɓeɗo woni sena nafoɓe lesdi ɓen Allah cenɗo hawti ha nder suudu man ɗo ɓe kuwa ɓe gaɗanaɓe to ɓe voti hunde président de la république promulgue
lesdi huwa nda nafuuda seɗa. Naam. Haɗɗon ni ɗo warta ha ɗiɗo wondaɓe heɗɗo Abdoulaye Diallo sifa ɗum ɗo no waɗede ha moɗon yettaki taw minen ko ensemble national on haaɗi taw assemblée national haaɗi taw wayri ɗum anndi menen démocratie fayda koye fuɗɗade men woni leydi amen ɗo yawtini piiji buy kono alhamdulillah rabbil alamina joni no yahude seeɗa seeɗa haysi yahali no men faalirano haray no change-de seeɗa joni haray meɗen daarude minen kadi men puusira ɗum ɗon mi waɗalta e programme amen fi sénateur mais assemblée nationale ɗo hiɓe occupé no ɓe hani occuporde noon ayro parti au pouvoir on hiɓe mari kamɓe député ɓe hedde 50 fawɓe opposition on kañum kadi wano ela sellu dalen ɗo mari 50 fawɓe hedditiɓe no woodi marɓe 10 no woodi marɓe 3 no woodi marɓe 2 ɗum ɗon fof no tawtina e assemblée nationale on wonko ɓen ɗo woni men votande loi ji walla vota wano budget ji haray ministére ji ɗin haray ko hoɗum ɗon ɓe woni haray ɗum ɗon no moƴƴi miɗo sikkude noon si rewiri e laawol Cameroun ɗo si tawi noon a noddama joni a lamdama noon ko holno watte beru e Senat tiggete laggine ko on ɗum wiyata haray ko hunde moƴƴere hunde mawde ko hunde buy e meɗen anda wayru ɓen wiyeteɓe sénateur ko yimɓe hoolaɓe suɓaɓe hiɗen suuɓi député ɓe meɗen mais Senat ɓe ɗo kadi ko suɓaɓe ɓuuri député ɓe ɗo kamɓe ɓuura suɓede kamɓe ɓuuri mawnude heddi assemblée ɗo ɗe député ɓe ɗo on haray ɗum ɗo gasi haalama haala guila min ga haray mi tawete darotoɓe ha ɗum ɗon waɗa eyyi ko teddungal molanagal eyyo a jarama Alaji Ɗayru Diabe en mbi hande Alaji Adamu ƴewni hande de hikima mo ɓangare wodani waɗi ha hande nastingo himɓe tilimɓe o limti lamlamɓe nder totton hande ɗum ɗo mari himɓe ɓe leƴƴi sertidirɗi feere feere jihaji feere feere ɗum fof bo ɗum ɓuuray himɓe temere wonata nder suudu Senat nden nder maaru man tawti boroɓe ko watta 50 mi tammi kono gase jeenayo ɗumeji ma ɗum wiyata en ɗo ton ɗum woɗɗi kima kima wani nga Senat bo en yi en ɗo influya on lafiyan bon ko ɗi on yi en ɗo ɓedda on ɓeddugo bo na en ɗo lesta nga nane ɗo province ji meɗen ɗo pat province mi wonta jotta kono en sanji ko inde may sanjina sanji mi tabbi jotta ko nga min nanata o boldame bo région ɓe wiyata non région ayi hunde kado sanja na faami min tanile bo ɓe volwata ɗum ɓe fulfulde jotta ɗum wartan sendugo geɓe ɓe fulfulde région go pat wona autonome hunde muɗum kañum jerata hunde mum kañum waɗata hunde mum to sénateur wola bo wala no ɗum jeriru nga sénateur on fuɗɗata jeerugo kuje may nga région fu maran autonome hoore mum Senat be sénateur bo wala ko hawrata sénateur ɗon kofata ko wonno ha région go pat hoora ɓe kottita ɓe laara ko woni ha région wayne ko woni ha Bafoussam ko woni ha Mbertois sénateur en goto ɓofti kamɓe bo ɓe hoota ha maɓɓe ɓe yaara ko assemblée bo ɓofta ɓe kotta hunde ɓay ɓe laara no ɓe huyra ni mi tammi hunde ɓe warata mi faami wato ɗo holli en wato hikima ka jagorɗo lesdi waɗi hawtade be waɗugo wi'eteɓe daga fan en wato en giiɓe bana foncafa en wona woɗɓe feere hande nasti nder suudu Senat mapindiru fodde ko nden mi inan on mi wi on en jahanno hande en daara hande de yakeji himɓe ɗo wiya noyi moy tammi suɓego ha nder 50 ɓen ɗon e ɗum ɗo waɗi no bana yella ngam man onon fu non nonnona onon fo ɗon no mari kumpa to palmari nde nam ndaren ma ɗum majum e fodde ko e soƴƴitoɗen e tokkinen jonde meɗen yaran ko sambiraɗam oɗo mari solliɗi barka sénatorial hitande 2018 waddi dede ko tontata muɗum ha ko larani yakeji himɓe 70 suɓeteɓe kadi andama 63 wartani jam'iya RDPC jeeɗiɗo hotani SDF kadi dede ko ɗo wiye ha nokkure ndeɗo ɗo giɗɗe himɓe pat ɗo sappi ha ko tammi warugo ɓen ɗon tammi ɓe innego hawtade jagorɗo mo ɓangare wodani Paul Biya
capanɗe tato tewɓe ɓenɗon capanɗe jeeɗiɗo kadi ha ɓenɗon capanɗe tato ɓe yehin tammi lattago hande suɓeteɓe e ha wiigo kadi Marcel Nyat Nyifenji on man o accete ha hoore senana walla ko o tammi waylego ɗum fuu ɗum dartol himɓe ɗo sappi ha dede giɗɗe muɗum kadi ha ɗon majum ɗum ɗo tammani SDF kadi tammi heɓugo ko himɓe seɗɗa ha sikina ko tato wona 10 nder himɓe muɗum na walla INDP ganɗon tigorga hawtade be fedde nde laamu ɗo tammori kayum bo heɓugo himɓe ha ɓenɗon suɓeteɓe e non FNSC jam'iya Isa Ciroma Bakari kadi ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo do tammude ɗo e ɗon majum noyi yakeji lesdi Cameroun ha ko larani ɓenɗon tammi ɓe tawtugo 30 ɓe hoorejo mo ɓagare wodani tammi ewnugo ha suudu nduɗo walla bo ko hoorejo mo lesdi Cameroun tammi hokkutugo ɓen horoɓe fedde nde o waɗi ha ko larani yakeji suɓol sena kadi ɗum fuu majum ɗum ɗo wi'e sabbitenma ndaren ko tammi salago. Yaran ko sambiraɗam oɗo mari sollidi barka. Naam, sabbiten mandaren makko tammi salago mi tammi kumpa timmi ngam dede jagorɗo nde o wurti o suɓi 30 man ɗo noyen gi Alaji Dahiru yi kam o suɓi 30 kam o suɓi tous les opposants. Naam. Ga opposant kam maire opposant ka pat o suɓi. Naam. O ga en mbiyata opposant pat o suɓi kombo opposant on yaaɓe élection kayen bo ɗum numa o suɓan ɗum ko o suɓi. Naam. Non bana Alaji Adam non gotol ngol mbiyatmi nanema en andi dottien men mbi yumɓe coɓe jeehi konu ɓe gartiri ndaalagu jango to ɓe gerƴata konuna ɗum kamɓe non 30 ɓe o suɓi ɗo presque huudunoɓe be mako duuɓi 5 caliɗi misal ɗum ɓuray 3 nayo o sanji pat yumɓe ɓe oɓe kuudino en andi duuɓi 5 caliɗi ɗo ɓe kuuwi boɗɗum ɗum wala fitina nanema lesdi kam ɓiya ardiɗo kam ko o yiɗi pat yumɓe to o ardiniɓe ɗo ɓe kuwa nder jam nder de'ende nder sirri ɓe kuwanimo nder jam nder de'ende nder sirri e nde o lorti bo ɗum kamɓe corom o wartiri alhamdulillah wodi ha nder gorgi jo amin ɗon goto Aminu Bouakari Ousmanu mo parti Isa Ciroma alhamdulillah o derke ba amin ɓe cuɓimo amma kadi presque ha 30 ɗo presque no gas e gelɗe kam pat hidnoɓe man o wartiri to ɗum wala yiɓe ɓe kuwanimo boɗɗum. Abdoulaye Diallo ila mari ko ɓelda ɗon aɗon ɓeydaɓe gayni wolude o suɓike Allah waɗi o suɓino ko ɓe ara num ɓe wawi gollude golle maɓɓe ɗen no jama on falira noon ɓe waɗi hoolare hakkude maɓɓe kanko hoorejo leydi on o wattiɓe kaɓe wonno haray ko hoolare woni hakkude maɓɓe ko ɗum yiwɗen awa jarama a weltanama noon wato en mbiya ɗum waɗi hande ha yembande nde o waɗi majum hande en mbi INDP kayen fo heeɓi teddungal hande ko nandani jam'iyaji goɗɗi en giiɓe bo hande dakole daysala en fuu lortake hande ɗum himɓe on ɓe ɗon numa nde min giiɓe maɓɓe fuu maɓɓe ɗo ceynon noon min tawi ɓe ɗo mari sembe min kam laamu ɗo ka waɗi ko ɗum hokkatana Alaji Adamu laamu ka waɗi ko ɗum fotatanamo debbo ɓiyadama ko heeɓi ha dow duya pat to heeɓa laamu na wala ko heeɓi ko goɗɗo ɗaɓɓitittama ɗeɓa laamu ngam ñande to a laamake a siwtake e ñande to a laamake ko keɓa ko janngaɗi balgama mara jawdi ɗi handi harun to a laamake na a siwtaki to laamu ɗo na hesɗitinan a yahi dakkole o dottijo noon nde ñande ɓe annoncé man ɗo kosɗe ma ko dari corna na wala ko ɗum fotata laamu kam laamu ɗo alhamdulillah laamu kam ñande to goɗɗo laamake o timmiɗi gaɗa laamu woda modi bo fodde ko nden en mbiya ha lesdi Cameroun ɗum acciray rewɓe bo caggal banno ɓe mbirata baɓe feere ɗum acciray ɓe ɓaawo hande ɗum tawtini bana Aissa Peret en hande ɓe tawti hande laamu bana Sadatou Diallo e ko nandi be majum en mbiya ko watta pamarum manni rewɓe ko watta 29 mi tammi tawti wato ɓen ɗon ɓe nder suudu Senat ɗo majum bo ɗum hikima wato tilinka masinta kadi holli wato habbar rewɓe wala kam en andi jaɓo lesdi men ko o jooɗi ɗum dottijo kimotoɗo o andi rewɓe ɗo électorat rewɓe ɗo ɓeɗo cuɓa ko ɗuuɗi to en giiɓe oɗon wallita journée mondial de la femme
debbo jamu lesdi man bo kañum bo tiiɗɗo ha nder rewɓe ɗo ngara cuɓa goriko ngam ɗo jogi lesdi jam en giiɓe rewɓe misal o goɗɗo bo amanajo misal debbojo ɗon ha marwa wiyete madame diakaw debbo diga rdpc kesum o nasti rdpc o huudi ɓe jamu lesdi duya fuɗo tammotonoyo jamu lesdi yejitimo ko kanko ma wato hunde man nde wartanimo bajo takam ɓe o gejitaɗo oɗo joɗino jamu lesdi nomimo Senat. Naam Iyalo en koca goɗɗo. Alo ɗum moyjo daga toy? O dilli. Naam. A faami jamu lesdi ɗum goɗɗo amanajo. Naam. Misal ba dakole day sala ɗon en pat Cameroun en andi ko dakole huwannomo. Oɗo jogi dakole. Non. Misal jotta ban Issa Ciroma en pat en ɗum giya ko Issa Ciroma huwanimo. Oɗo jogi ɗum. Issa Ciroma ɗo wala conseil ko goto ha Cameroun. Amma deydey amana mako ɓe jamu lesdi hokkimo to hokki parti ji ɗuɗɗi la NDP Hammadou Moustapha o hokki ɗum l'UNDP o hokki ɗum ha Douala o hokki ɗum ha Gawdere fuu ngam o heɓa lesdi man ndi jooɗo jam ko moye metto gatore man ɗo giɓi les gatore man ɗo nde gatore Cameroun fuu ko moye metto ni hikma man o waari. Naam en kosa goɗɗo ɗum. Naam ɗum moyjo daga toy? Allo goɗɗo ɗo ewna en daga lesdi Nigeria ndaren ma ɗum moyjo. Naam moyjo no inde? Oui min ɗon jenti on. Naam kanko bo dilli fahinta ha fahin en ɗo ɓesda wolugo Abdoulaye ha hande Africa hirnangeri fuu hande rewɓe ɗon nasta nder dawral na nder politique bannina. hande Afrique l'Ouest ton hiɓe naata en wode maɓɓe buyi wono ha Guinée kam mi andi seeɗa ɗon wono politique kay ɓe heewa e mum mais ka lamɓe kay hiɓe toon woni hiɓe lammina ha ministére ji ko wano candidature maɓɓe woni heewali wano Guinée kay rewɓe ɓe ɗuuɗa e muɗum ɓe nommé noon ministére ji ko heewi. Wi allo naam ɗum moyjo daga toy? daga Lagdo. Naam daga Lagdo min ɗon keɗitima min ɗon dow teddungal Senat. Naam o dilli. Naam Abdoulaye ha laamuji ɓe ɗon en andi ha hande biroji ɓe ɗo tawe ɓe hokkama teddungal gueɗe maɓɓe ɓe ɗo keɓa hande ha assemblée fu mi giiɗo député ɓe rewɓe mbiɗa assemblée tan marɗon. Assemblée tan mi mari. Naam ko a yelata ha ko tammi warugo hande ko larati dede ko waylata ha nder lesdi moɗon ha ɗum yahira dede bana politique yarata lesɗe goɗɗe. Eyi haray ɗon miɗo toriɓe kamɓe rewɓe ɓeyda wakkilare. Hara wayru mi daari mi tawi mi waɗino wiyalo naam moyjo daga toy? daga Gawdal. Naam min ɗo keɗimo woodi min yettimon masinta no inde Avril Idrisu. woodi Idrisu a yettama boɗɗum. Naam Idris halumo kusel Gawdal bo. Naam halumo kusel ɗo kam tata gengal nasta dey min jamne. To mi wi ha dede yakeji suɓol Senat be teddungal Senat hande lamlamɓe tawtinama nder suudu Senat woodi ko a mari ko a wiyata en ha dow tonna daga Gawdere Idris daga Gawdal. Wala ko ɗum woodi on tan fi ayruji to woodi Allah hokku jonde jam ha lesdi meɗen a yettama derɗirawo. Naam en jokke gewti meɗen
en giɓe himɓe ɗo watani en hakkilo ɓeɗo ƴona en haajiyaji feere konga en keɓay hoosugo ɓurɓe dayugo bo Nigeria ƴewni ko nandi be majum en ɗon no bolwa hande hala hikkimaji wato rewɓe mari ngam man en jatiri hatto oɗo ƴownitoroɓe ha lesɗe maɓɓe ɓe gata tiiɗal kamɓe bo ngam haɗo en giɓe daga fajira noon en ɗo mari ministre wato debbo noon man ɗum tokki a waddugo jotta en kocawo ɗo nam ɗum moyde daga toy salamu aleykum wa aleykum salam min ɗo min jamila iga guine nam jamila iga guine nam guine min ɗo nane a jamo jam tan a jamo jam nam min ɗo keɗima nam jamila joni en hande ɗum welay jamila en mbiya ɗum welay nam min gettima jamila ayi nde a wolwi haala rewɓe ɗo ewna haalaji nayi rewɓe wato ɓe giɗi wolwanego haala maɓɓe gonga mako bo ɓe finta sosai ngam Cameroun daga fajira ɗo mari ko wiyete rewɓe tiniɓe darɓe ha woyla be het funa fum ha fombina fu ko nandi be majum to en daari daga yawa Aissatu en ha hande bo ɓeɗon dari ban majum ban mbiyata ɗo hande ha pelle woni ha hande ko larani ONG ji ɓeɗon jaha yasi lesɗe ha waddugo jotta ko nandi be majum ngam majum ɗum hokki ɓe tinayere ɓeɗon ha nder Senat bo jagorɗo bo ko hiriti yake maɓɓe kadi enen bo noon en jogitiri ɓe meɗen ha calaje na ɗo man bo se en gatana ɗum hakkilo ngam man Alaji Dahiru onon dotti en hawtade BDD himma kaɗo ɗo ɗume on ƴonitirta en ha rewɓe be ha ɓiɓɓe meɗen rewɓe se en ballita ɗum en ɗonitira ɗum kuuɗe meɗen en ballitira ɗum ngam ha luwa leddi meɗen ko ha assemblé meɗen ko ha commune ji meɗen ko ha sénateur en meɗen nam to liste en waɗi liste to rewɓe wala nder liste men ngal liste me pasata nam wiyalo ɗum moyjo Wallahi Iyali. nam min ɗo nanama derɗirawo nam nam cali ɗum Allah wordete ayi luwa leddi meɗen nonno daga ɓe voti ha assemblé ɓe voti ha assemblé meɗen ɓe kottiti luwa may ɗo rewɓe ɗo no mettiri par ce wona ko 20% ko 30%. nam mi wi alo ɗum moyjo daga toy nam Alaji Dahiru a yettama nam alo ɗum moy daga toy nam min ɗo heɗitima ok min nanata dede ko wiyata boɗɗum gatten nam min ɗo nane derɗirawo nam minin bo min getti ɓe watanmi go hakkilo isako nam derɗiraɓe gettama be watango en hakkilo hande dede ko laarani siria kaɗo mi tammi Alaji Adamu en tetti ha seɓat en nanɓe bo hande dede ko Alaji Dahiru wi hande ha tiɗɗingo rewɓe e ƴonitagoɓe ɓe tawtine bo non Modibbo a yiɓi adama debbo ɗum elto gorko ɗo kañum eltota debbo muɗum haade de elto man ɗo o ɗaɓɓita ɗum elto ka diina elto ka vivre ensemble elto no éduquirta ɓiyi ko en ha saare nam min ɗon keɗiti on moyjo daga toy Alaji Adamu ko cen ma oɗo daga Timor Leddiray nam min ɗon keɗima wato lamɗo amin mino bo min seyake ɓe darugo ha Senat may nam non noon min barkiɗini ɓe darugo mako minen bo min ɗo sewori ɓe hunde man nam an moyjo no inde barkama inde Moussa Leddiray Tiɓoro Moussa daga Tiɓoro min getti Moussa daga Tiɓoro ɓe watango amin hakkilo min sewrake ɓe darugo mako mi hewni Modibbo Iyali bo mi yetti Modibbo Iyali yettima yettore tilimde tinde mi barkiɗinimo bo woɗi iseko a yettama Moussa be himɓe Tiɓoro pat woɗi iseko o nanan inchallah min terake ɓe hunde woɗi Allah hokken walgo jaam iseko moɗon machallah mi yetti
Naam, on giɓe hande derɗirawo daga tuɓoro ɗo majum fuu o wi o seyake bo be laamiɗo maɓɓe hande en andi to goɗɗo ƴoni tiɓoro kam ɗum laamiɗo ray o wolwani wato abdoullahi aboubacar ɗum tokorama laamiɗo ray bouba kanko sukka hoorejo ha sena ha fodde ko jotta kam fuu en ɗon ndeni ha en dara kadi hande de sena man noyi ha ko tammi warugo ha en mbiyata ko tammi jokkugo noyi ɗum tammi jokkirgo hande yakeji sena man aɗon no wolwa miɗon no wiya haala elto nam rewɓe cameroun tiɗɓe amma tangeji to ɗum worɓe cameroun gaɗɗi yotti puusiɓe ha ɓe tiiɗi en andi cameroun ɗum lesdi andadi cameroun in lesdi exception ngam rewɓe cameroun jangi ɓe godi hikma woodi lebbi calinoɗe mi yeehi min assisti ha Mboppi réunion ASD wodi debbojo wiyete Jayli ɗum ɓiɗɗo debbo marwajo o binduɗo livre oto debbo ɗo deydey komi yi ha livre mako ɗo haala orientugo derke en e ɓikkoy o debbo ɗum kuugal worɓe o huwi ɗum hunde barkinde nde nafoore ɓiɓɓe cameroun nam non en gelata nam ɗum moydo daga toy koccel ma oɗo alaji adamu salamu aleykum dagam yo rewɓe ɗon nasta min getti allo nam min ɗon keɗi on jara dagam mindif o jara daga mindif min getti ɓe watango DBS TV hakkilo no giruɗon hakko larani teddungal sena mi ɗon se dow ko ɓe ngaɗi mi yiɗi mi wiyayo dikka worɓe bo ɗala ɓikkon maɓɓe janga ɓe ɗala rewɓe janga heɓa rewɓe bangona baɓe seɗɗa ngam ɓurna yimɓe pat ɗo ɗala ɓikkoye maɓɓe woɗi Zara daga mindif min gettima ɓe watango DBS TV hakkilo wa soko woɗi mi tammi jam wala mi tammi on paami ɓe pamɗe ɓe ƴonandu wato worɓe man ɓe acca hande ɓe elta ɓiɓɓe maɓɓe alaji bana en mbinogo ɓe gerɓa ɓe man bo tata hande alaji nde weti fuu kayam dilli meeting madame bo ɗon saare kanko kam wala ko watta samsona def ñam ɓawa ɗon alaji wara wiya rewɓe yen mi wiyata mi ƴonata parti ma sakonta yowa ñande suba o wiya yahu suɓu kanko bo to yata o suɓanina yi alaji to hakkilayi on janan alaji adamu walla ko non kirɗon abdoullahi ɗum fuu enen mari hani rewɓe tawtine ha de ko gatten fuu bana no jagorɗo lesdi waɗi ɗum hunde himmiɗinide masinta nden 3 ko ma sera 3 nam en kosa oɗo nam ɗum moydo daga toy nam yaya amadou daga leddi gawdere yaya amadou daga leddi gawdere a yettama barkiɗinaɗo DBS TV jaɓɓima jewa mi wisimon barkiɗini nam a siriyaji mon mi laari siriyaji mon ɗi fottaniyam nam mi ɓeelani babaji ɓikkoye e dadaji ɓikkoye wallita ɓikkoye muɗum har gandirle nam heɓani leddi men man yaha yeeso nam kam coyde gandirle man ɗo torra ɓiɓɓe meɗen nam woɗi yaya min gettima Allah barkiɗin ɓe ewnugo DBS TV ko barka barakallahu fik nam fodde ko nden mi andi jisde jonde men nde ɗo ɗo nde ɗo yaha ha seɓattomare en neɓata en ɗo mara bo yimɓe ɗuɗɓe ƴonoɓe to en mbiyen howan ƴonali tan enen en keɓata en bolwa dardi ka ɗumejum hande alaji adamu ha to ɓe mbi caroɗa yimɓe ha ko larani hande kawtal ko larani hande jam'iya ɗo ɓe mbiyata yimɓe aranon kam wodi bo yimɓe ɓe kawtata si to jam ɗon yimɓe ɓe juulata si to jam ɗon yimɓe ɓe piloyta si to jam ɗon yimɓe ɓe duroyta si to jam ɗon ɗi cameroun pat hawta d'abord wiya toro allah wat jam ha cameroun ngam cameroun ɗum lesdi barkanteri cameroun nandi goɗɗo goto c'est jurfama nandi président de la république nandi min malla an ndimen en fuu ngam jam ɗo hawti en jotta ko mbi'anmi min kam de niveau am min jemma e nangue mi toroto ɓiɓɓe cameroun allah hawtu ɓerɗe maɓɓe woore joggoɗen lesdi men nder jam
ɓiɓɓe men bo ngara tawa jam ɓiɓɓe men ngara tawa jam man tabita ɗo min kam mbawmi wiigo ko joɗinde to on ewniyam fuu ko mbiyanmi ɗo Allah ceniɗo waɗ ɓerɗe men kawta jogoɗen Cameroun joɗo jam en ɗon gi'a sera men wala ko nduluɗen Allah ɗo waɗirama ha meɗen to alhamdulillahi bo jamu lesdi men bo ɗon faami oɗo kuura be hikma ko torotoɗen Allah hokka mo hayru jamu e juutal balɗe no o jogoro lesdi Cameroun jam ɗo min kam mbawmi wiigo en getti fodde konen Abdoulaye si innama noon joni yo a noddutu jama o kon ɗum woni erango ma erango haray mi tori jama lesdi Cameroun fof wongol yumma goto baba goto ɗo wona hunde wotere leydi ɗo ko leydi waɗandi barki leydi mardi fof eɗo leydi ndi ko andadi ɓurandi andede hedde Afrique central ɗum noon ko sengoji ɗin fof ɓayru menen fewno min woni cukalloy hari ko fi ballon men nanta inde Cameroun hari ko fi ballon men nanata mi ari mi yii darmi tan ko leydi waɗandi barki leydi nafoore ndi mari fof siko jannguɓe noɗɗon siko Allah waɗata e nder leydi wona ha nder leydi wano ressource ko wiyete ressource ko imen e fof no woodi fof man no woodi haray mi ɗo weltimi geno mir Cameroun noon ko fotanimi o ko wona fatata ko leydi am non tan wawana no fotino hara ko leydi am a jarama weltanama Alaji Dayru en yetti hande ha ragare Syria kaɗo ɗo hande dottijo sarwotoɗo wonɗo bo be dawridal hande ko larani jam'iyaji tedduɗi e non bo kawte banan en mbiyata association ji ɗumeji ma a sarwoto yimɓe ko woni ƴonitandu maɗa wonitandu o mbala jadamji permis wonitandu on en tefa en tora Allah yaaru liddi men yeeso hokku liddi men nasaraku hisnu en fitinaji duya ngayen ɗo yiyano duyama fayi wala no goɗɗo ɗanira tefa fitina kam to jangirle ɗe ɓe wiyata ɗo fof ba enen volde nde en volwato en famde a jangirde en watine ɓiɓɓe men hakkilo bo en jangine ɓe en jangine ɓikkoye meɗen rewɓe e worɓe ne en watta pat ngati yande to en ɗo jangina ɗo kam ko en mari haaji pat en heɓan ha leddi na faami kombo to jangirde wala nan faami minin kam min torri min fiti min yisoyde jangirde men hande to goɗɗo jangino wonata woni ɗo nan faami kuuje ɗo ɗiɗi ha fitinama jange huwe vo'ine leddi meɗen Allah bo yaaru leddi men yeeso foynin en fitina duya e ala ɗo on volde nam fodde ko nden en hosa goɗɗo goto en jaɓɓito Syria kaɗo nam ɗum moyjo an woni ƴoni ɗo ragare daga toy nam Jango min Ismaila nam Ismaila daga wuro toy daga Ngong nam himɓe Ngong min ɗo nani mi yettimi ɗo soko ko lewi wonde ko usene ɓeɗɗe finden ko babaji am jahala école ji ɗo ɓe salata ɓikkon sam to woɗi min paami inchallah min faami iseko daga Ngong min gettima to ɗo woni ƴona ndundu en koosi ragare kanjum ko lattake wato daga Ngong wato ha sera garwa en mbiya wato hande deydey siriyaji amin min kawrata hande min mbiya wato taskara min bolwata be fulfulde ha DBS TV babe feere ɗuɗɗe ɓeɗo ndara amin ko larani Mauritanie Sénégal Guinée Conakry e jihaji lesɗe goɗɗe feere ɗe en cifata haɗo ko on mbiyata en onon tawa ɓe ha nder suudu jawleru on nduɗo ko mbawɗen wiigo ɓi adamajo ñande to ɗo wolwa wolde si o anda nde o anda ko o wiyata o faama ko nde wi'i e to ɗo wolwande bo o heɓayo o anda kanko bo o andina nde ɓiyi ko en ngam wolde to a wolwinde kam ndema anda culture mare ɗume nde yiɗi anda wolde man kam miɗon wolwande ɗo kam mi faydinde noon na woodi e nde iwi dokkande valeur pamnande ɓiya en pamtinande boɗɗum ɗaɓɓita ko nde yiɗi ngam keɓa nde lutta ha maɗa goɗɗo bo wara tawa mais enen ɓe kana en andi en tan wolde man nam Alaji Adamu a famama e to himɓe keeɓi hande habal waɗanama ha heɓata wolwande man bo ɗo man bo ɗum ɗo ɓeddat en boɗɗum modi ɓe jangina nde
jangina jottana jurmi ko wonde min kawtuno haddi BS do mi gilodo be don jangina wolde man ha gawdere e foti be créer nande ha do jangina bibbe meden to daga haddo hande don gidi yone haddi BS TV on keban on janga e bolde fulfulde mi tammi bana en kawri haddo hande an jiha sebatoyra odo adamawa odo ummi daga hande Guinea Conakry mi tammi mamu min bo mi tawtama haddo en fu menen ngadi Syria kado weli himbe do nana en daga fere on fu mon on gettama be warugo noto yonandu amin min do yela to en meti noddugon bo on notan ewnandu amin hande suudu hande jango sobirabe darobe hande jango on fu mon on gettama on beltanama do ragare Syria ji meden hande kikide min kudi haddo ni be wietedo bias kankon woni hande ha darokal amin ha camera banano min birata den Sharifa kay mon don no fawna amin Abdou Goma kay mon wato hande wa'ini dede kon gido e non hande be fintinobe hawtade be Ibrahim Pacific en e konandi e mabbe wato kudi dirabe amin haji goddi fere e non min getti nana e min getti bo Alen Kenge e fu mabbe be gettama e hawtade be onon warbe onon darube amin be hande jango jarama beltanama sigurini ha warande to jawmirawo tawni assalamu alaikum wala seba to hakune leji tati jo baba ndotti en